jiggagol. Mi jaɓi pottital pine o jamanu mo gonɗen, taw moni kala ina heddi e cosaan mum, ina reeni ɗemgal aadi e pine mum, kono hormi pine woɓɓe ɓe gona hono mum. mami tuugne batu mumon Allah manno, ndekam kawruno les lekki mbele wadde yewtere. moni kala ina felliti haaldi tawi wona mettere, ko doño fabru ñaara kural e ngeloba gonno. fabru aji haalde wi, banda men mi salmini on. mami haal hande ko heewi kon gandane am, gandal reeni aduna men o hande nani e hooram. sinno wona gandal mi haalata ɗo mi famɗiri on, so gatamare lappi hande mi yaltan joni jiyon. holi gandude to gonnomi miɗa suddi leppi leydi, heege ɗon to mbiɗa muñi ko alda fof e jeddi. kette somi haali fenade tan jinmi ko jaddon, so ƴiwni so ƴiwani somi ŋaaki joni toɓat. ndiyam e leydi dow e less oɗon gandi fof foteyam, so ndiyam ɓeeɓi tan mi wiyan leydi seeko moɗam. Allah rokki kam gandal, somi yi hunde wontan wonat. doño haali wi, banda men ko min tan yiɗi hooram. puɗal ha mutal jaɓɓalam waylota ko gootal, somi hayliti gite mi akki dande mi suuti koyngal. andat tigi komi jontaɗo, hay goto mi nandintake. gitam ɗe ko putte daneje, so wona gonga kalon. laacam ki ina juuti, hay ganam so yi tan daram. somi felliti ñaajje birtiɗo fof ƴeeɓan, ɓuram ina keewi limata ko kette hande nanon. miɗa holti wutte jam ɗi fof memi ɓandam, so wutte kanŋe ɓorniɗa somi welama tan mi heɓtan. nguram ina waklo, sa ɓallibami a yooɗi tan mi yooɗan. sifa am ina hawni, ko belami fo mi nandinate am. ñaara pural wi, on kaali gonga mi jaɓi, kono ko kalɗon ko fof ngalu ardi. min yiyam sa yeehi ha nayi joli jardi, mi heewi dow lekki haɗi ƴeŋti ha laaɓi. komi galo ko yarata e wendu ko fof ko jawdam, komi galo ko yarata e wendu ko fof ko jawdam. tuggi mbewa ha ngeloba ko min woni jomum, hay somi haalani on ji, kala ko ƴeŋti mi rewi e mum. wona hay batte gonmi tan koye rende ngalam, no mbami ina yooɗi sa ɓooyi ndardemi. hay kaddu ngalam e kaddule goɗɗe gona gotum, ala ko ɓornimi so wona ko yooɗi tawi ko danajum. kala pullo joom jawdi ina duwo subaka fof yiidemi. ngeloba wi, ko Allah waɗimi lamde lamɗo hande gannon, ko Allah waɗimi lamɗo hande gannon. komi mawɗo somi yaɓɓi e dow leydi tandinaɗo, labangal wawa kam hay ginol ko mami newo. neɗɗo no wayni fof e dow keesam ina famɗi paamon. lekki ko towi ko fof somi ballima tan mi heɓan. jeye hunu kam mi moññan tawi juwata kam, somi yari e beelel ɓeeɓan yonata kam. kala ko fali kam maayi mi heɓan.
mi bonnan so welama joni hay batu men ngu fusan hay somi waɗani hay batte somi ŋaaki on kulan laamu e doolam ɗe fof mi hollata on wona jikkam komi newiɗo so lamɗo hitti tan toñan moni kala ummi hucce haajuji muɗum ina andi ko goɗɗo haali ko ina selle mum ala puɗɗowo jeddi nden wasa gonga mum goto kala ina sellini ko ɓural Allah waɗe muɗum nde yewtere joofi ko kala cikko kam ɓuri fof ko mum ko tan moƴƴi ko heddi ko fof bonɗum biyo mbayeno mbami ko mon ko fof ko jasɗum mo ala muñal jaɓani ha wonti jonñiɗe jedduɗo fof aduna ko muñodiral yimɓe fof gona gotum moni fof e jikku mum ala bawɗo taftade bandum neɗɗo so ina hani andude hakke neɗɗo hono mum salon ndol dagu beela yaade o jamanu muɗum Ponte Noire fetere jeygol jamma bela miɗo hulani leñolam ngal ɗangal miɗo sikki oɗon gonde ame keewal ko enen kala worɓe rewɓe kuuɓal e sukaɓe nayeɓe ɗalaɓe caggal ina cabbi e ko waɗa nuldal to men uujo ina lomti demal awoɓe lomtini jewte ngoral aynaɓe ɓaari cabbi e ɓalal mbatti wadde cokke dingiral ko waɗe ala so wona ɗangal leyɗe baaba ɗala caggal hoɓɓe telli hene keewal campi jeeyirɗe gurele gural ina jiirodira kala ko waɗa nuldal ɗemɗe maɓɓe gonti ñantorgal sukaɓe rewɓe mbatti cinkal ɓe kaalo garam ɓe cikka ko pinal jedde jewti geggi ɗingiral jikkuji bonɗi lomti ƴamal mbomri jibina wattane dewgal sure saro jalti leegal pucce bamɗi liɓi dimgal otoji ceeka jolɗe birtal abiyon wonti daabaji ɗangal radio je téléji kuuɗal e mutal tindi daare cifti natti timtorgal jiya simme bonɗe boowal poɗɗe leɗɗe kanɗinoje dingiral kolederaji misigaji kakkay boowal sukaɓe leewo mbaylo jaɓɓal worɓe rewɓe nadde dingiral moni kala ina suɓomo rendi duƴƴal sukaɓe jirlo mbaala boowal ala ɗanotoɗe leegal hay goto suusa dillinde ɗemgal sukaɓe paɗori ko bonne dagal kala kalɗo ɓe pooye hoore mum leggal sukaɓe rewɓe toon e teelal ala ko koyɗata so wona ɗangal natti remoɓe kadi ngala meccal fotinde ƴewtiden ngal gonal to e ga fof ko coñal ɗemgal e neesu men goni gesal jaraninkoɓe ina jiira guufal goppani hay mor gabbal mbimi boni ko wakkade cawal wersido fiye yana e karawal taw sawru nafani wari dongal joni en paami heddi ko gollal koten mbiyeede ha yo e gartal garten nayeɓe naywuɓe ɗangal woppuɓe ɓiɓɓe diwoɓe caggal tawtuɓe worɓe sertuɓe neɗɗagal ɓe ngalanedi ganda nanal e ñamal feere ina waɗɗi en yontaɓe siékal ƴewtade donuɓe arnoɓe caggal ko gadiɗe suudu wiyata reeno jaalal baaba kañum haani hedde damal beele rende ɓiɗɗo hoto yande duɗal hande ala fof ko waɗɗi en e ngal ñallal so wona ƴewde beele tooke ngal ɗangal
ina goppa ɓe fiyaɓe karawal Mantes-la Jolie feetere jeygol jamma bela. Heege mi ɗanima hande hami hoyɗi, mi fini mi lootima ha mi laaɓi, mi hastima ha mi haari, mi heɓi goro seeɗa mi ƴekki, mi jappi noppi miɗe heɗi, gaaci belɗi kolli koɗi, o aduna koye hande weɗi, mi serkiti jaleɗe hami heyni, hoto bon law miɗe duwi, hakkillam ina deeƴi miɗe welti, coktumi radio miɗe hetti, ha kabaru bonɗo tan yetti, to e dunde Afrique heege waɗi, no mbanmi hande ni min nandi, Éthiopie Soudan toon nge leeli, hange hara hange hoyda ko jiiɓi, sayi Rwanda nge ñaami, Libéria Burundi nge yarti, Libéria Burundi nge yarti, hara ñaw e basal nge ewni, nge ndeddi nge noota ha heewi, nge jale hange heeñi no amni, nde yiiti dunde men nde hoɗi, jaleɗam hande ɗe hange huuti, somi jeli hore bone nge sabbi. Funti ulundu meeɗi ena arti makka gila foftaki, noddi batu nunani dendagal dombi faltaki, ndu wi onon tan nangi gila gartummi wajaki, garemi fuɗɗo haalde ko jinomi gila mi wangaki, dombi mbaɗi batu hay woture majji heddaki, ɗi keddi nulal ulundu ndo o Allah hajji mo holnaki, moni kala namda miijo mum gila ummaki, kewɗi e majji mbi jehen ndu ulundu kam hulminaki, mawɗo dombi wi bandamen ɓuri farwude fof komo renaki, ullundi ene hawimo o gañomen hankimo suudaki, gurɗe tewmen barowo en taw yurmaki, sabu wiwde ɗum makka hande wayloro en ɗum nannaki, son jaaɓi haalam mbaɗen gasɗe tawi en peññinaki, ha to batirde to kettore noppi ngam mi miijaki, o batu fusde ɗum taw jikku ullundu ruttaki, so ɗum waɗi taw eɗen natta e gasɗe men en kalkaki, dombi pecciɗi jaaɓi ɗi hay jaabade mo jaabaki, jaɓɗi ɗi ndewe gasɗi paandi juwi koye jettaki, keddiɗi ñanti cormiti ngare kewal jertaki, ullundu so yeehi ha makka ndun ullundu kay hulɓinaki, alaji ullundu fuɗɗi waajo hay goto ndu bismaki, ndu wi mi yehino ha makka ala fof to mi wangaki, mi yi anduɓe hewɓe ala e mabɓe momi hettaki, gande ɗe fof nane horam hay batte majje heddaki, mi tawi Allah añi tan ko luttowo onon dombi son duttaki, ka ngura ɗi comci ɗe kake ɗe bonnata non paltaki, galleji jananɗi gasaton wallahi so on jafnaki, jayge bonge ina fadi on noon Allah wi on jurminaki, mawɗo dombi wi eyyi min nani kono min jaata min jaabaki, luttoɓe noon ina kewi mate Allah makam o teskaki, ɓe yaroɓe kosemeje janane ha laaɓa tawi ñagaki, difto liɗɗe tew ƴakka taw hay goto mbaynaki, ullundi diwi mi sikkannoma on tesko tawi on contaki, ullundi diwi mi sikkannoma on ketto tawi on contaki, mi bonnata waajam ha joni kon hefereɓe mbaylaki, dombi garnoɗe gasɗe mumen natti hay woture majje heddaki, keddiɗi ɗi tahtallarɗi hay woture majje jangtaki, ni mbaɗen enen baɗeɓe Afrique en jurminaki, kono tubak so joddima en ɗum suuɗaki, ƴewata tan kono ƴakkiri en tawa hay batte heddaki, doole giwi funti heddi funti hande mo heeraki, on funti rewi en hande ha gonɗen jiyaɓe ɓe cottaki,
kala ko en mbaɗa hay so ina moƴƴi so en baynaki bonnite tubak tan jogui konngol ngol firtaki so bongol so moƴƴol hen ndewaten en duttaki ƴeew mamiraɓe men hanki ɗanninaɓe ha Amérique ɓe jeeƴaki doole mumen pewnira leyɗele janane ha ɓamti en ɓamtaki ngaluji cawaɗi ni guitta yofde leydi men en kattaki kanŋe kaaƴe jamje jale ɓaleje daneje ɗe mbaylaki feccere leyɗele men woni nde uure bonde ɗe muɓɓaki kon ketton laamuji looɗi ɗi ɓamtaki Afrique bangue wargo leñamagu ngu suuɗaki Nelson Mandela duuɓi 27 en soka soktaki ƴeew Steve Biko e ɓen yanɓe Soweto en beltaki ciftini en Samori Touré Alan Sitoé e bayde kacce keddaki laamtore Siddique Lat Dior Diop mbiyetake kaptaki Lumumba Kabaral en Nkrumah maayi hare duttaki ɓurɓugol dendingol lamɓe men woni ɗi wargoji ɗi dartaki ɓe maaɓe ha yetti Thomas Sankara nde hoodere nde wirnaki sirtinde saami sabu haalde dow gonga tawi ñumbaki saabi ɗum tan ko tubak o funtiyanke bonɗum suuɗaki banda men paamen ko en dombi ɗum ne ɗe dombi ɗi ndentaki tubak ko ulnudo kala ko haali wona gonga o waylaki o juɗino hanki tew men e kiiɓal o ƴakki hay batte o heddaki hande o funti o mona sira en nder taw hay goto men jertaki Mamadou Abdoul Seck gundu nuɗɗan lawɓe ngari tan guno ina doganno dari bajal wi ko woni ko doggu hamni guno hankanti sikki dadi muɓɓi guiti sari koyɗe tan derni lappidani soki hunuko ɗanki ni feccani sikki kañum hisi labboyno moto ha fandi suuti ɓande mum ƴeeri guno ferti guita ha leƴƴi ɓande ina ara guno sorti ƴetti gaska mum sorki wi koni min de mi ɗewi maayde hande kono mi wondi mi wonta daro so dogdu yonti on ñande kam guno ƴoƴi tawi kewɗi e majji ko ɓande yooɓi hay enen noon yeru yalti mbayenno yimɓe ni so en jaaɓi jangginen koko waɗɗi binden bitten so en ndendi aduna hande o ko dogdu namdi dogen daroɗen sen tampi dogen kadi sen pofti kala mo dogani kam maayi ngam ma men nde ɓande yetti dawaɗi ɗi gummi hen woturu ardi wondu ndu rewi ndu e dogi seeɗa dari ɗi e jeehi kayru ndu heddi ada ina muusi ndu jooɗi tew ina yeeso handu andi kono ina woɗɗi ka ala ko jari ardinu ndu yetti haaɓi ƴakkude ala ko sabbi ɗiɗaɓuru ndu tawi ndu woɗɗi ko heddi ko ngolti ha heeɓi seeɗa ko muñori ɗi garti ɗi tawi ndu e ina leeli ɗi takki ndu ɗi ɗaani kayru ɗoygol sali goram ko heege ndu wondi addi noon ndu hoyɗiti tawi jamma o woɗɗi e ɗoygol mum acci reedu ina hewno usti ndu yahano ndu moyti ko ndu accino ko toɗɗi nden heeɓi seeɗa no ɗanori dognoɓe miɗa sikka ɓuri ñamde tuure mo nandi abbade hay ko waɗɗi ɓuri sabbade ko kedditiri mi anda so on paami kono ngoltindol wonko joofi kala mo famani moƴƴi gongol so ada waɗi yoya ñande yetti ma andu daɗaɗo abbi ɓuri jabruɗo Allah jooɗi goral ko goral gotal nanno demal bajal sikki yoni tan hebde jalal hankanti ngal sabbo e coñal ngal yehi to baylo ina e leegal ngal wi laare waɗanam liggorgal baylo wi min dey ko goo sappoɓal woni jobdam kala gollal ɓe mbi lajal ko ñande coñal goral heeɓi ngal mum jalal hooti galle artiri baafal leli fo ciituɗɗi gudal ɗaani ɗamini gawre coñal worɓe fof kippi e demal goral kañum memani boowal ina hara ina hoyɗa ko ala ɓalal ha ñande coñal goral ummi naaɗi udditi baafal yalti dari boowal
soyni baylo ina welni cagalal ina ari ƴewde ngal mum jabal goral udditi fawru yiyani hay cammalal wi baylo mate wona lajal ndungu ko hande woni coñal baylo wi soñi ko ɓen jamnoɓe damal kono wona ɗaniɓe cali gollal baylo ƴenƴi suuti goral ha weeyi tappi ɗum e karawal fi ƴatti huuɗi yalti boowal naworingal mum jalal goral watti ndi e caatugal wondi mo wuuri so yonti demal lewan duppa wuuta waɗa gesal kono hikka kam heddi e basal o yeru garam ko ɓe jaloɓe caggal wiyoɓe kañumen e ɗemgal ko ma fewna mesalal nden puɗɗo nadde duɗal ɓe jejjiti yonani tan jalal kono ko ma neɗɗo watta hen demal nde ɗamino gawri ñande coñal ɗemgal ko liggorgal no jalal jangude e janginde goni demal ko jalal demal coñal ɗemgal duɗal mesalal joom jalo so remi yaha coñal joom ɗemgal so jangi waɗa mesalal mo remani janggani ala hen gueɗal ɗum winda ko Boulogne leydi Faraysé ñande 31 go'a ɓuur ujunere temedde 998 fetere jeygol coɗol woni tan ka anda cojol dañal na sarama ngalu e laamu aɗa wirna mami ñohane seeɗa ƴewdoɗa mbatta hakkille teskoɗa so en jintodiri mi namnitoma ngol coɗol guiƴam ina hawra ko gandal tan tinno janga mantela joli gowka ƴiwonde nde woni tobde ɓooyi baade ɗe puɗɗi sogde tan norba ba wuubi dari e koyɗe yani e ndiyam fadani ni ɓoyde ko hawnidi haltoɓe e fuyde riwi nguyi bajal woni e ƴewde ɗuwade ndiyam nder ɓurɗam hewde bajal debbi wi ga ɓuri deƴde dogi toɓo yani e maayo wona hulde dogi pilam fayi e leliɗam wona ƴoƴde ko ngooka ɓuri hay dabare bonde ngooka addani hewɓe selde aadaji leñol mum batta elde heddo noon natta e aadaji woɓɓe Boulogne